Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti e windande men hande. Kala ko jiida ko wayni ko a so wayni ko a so wayni andu wonti a poddo, ɗo ko baa mawɗo, ɗo ko baa tokoso, ɗo ko ɓa mawɗo, ɗo ko ɓa tokoso, ɗo ko ca mawɗo, ɗo ko ca tokoso, ɗo ko da mawɗo, ɗo ko da tokoso, ɗo ko ɗa mawɗo, ɗo ko ɗa tokoso. Windande ma goo nani a a a, ɗum ɗo woni mawɗe ɗe, ɗo woni tokose ɗe, ari ardi wotan ko mawɗe e tokose. Mawɗe ma nani a ba ɓa ca da ɗa, tokose ɗe a ba ɓa ca da ɗa, ɗo ko porgal. A wadde ko jangete a ko ni foti wotan ko a mawɗo, a tokos, a poɗaɗo. Ba ko jangete hen e hewde ko ni foti ba mawɗo, ba tokoso. Ba ko jangete e hewde ko ni foti ba mawɗo, ba tokoso. Ca ko jangete e hewde ko ca mawɗo e ca tokoso. Da ko jangete e hewde ko da mawɗo e da tokoso. Ɗa ko hewi fof ɗo haaɗi, ɗa ɗo ko ɗa mawɗo, ɗo ko ɗa tokoso. Nden noon a a a ba ba ɓa ɓa ca ca da da ɗa ɗa a ba a a ba ba ɓa ɓa ca ca da da ɗa ɗa a a a ba ba ɓa ɓa ca ca da da ɗa ɗa. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañirɗa jannga ɗigga, a hoolaaki hoore ma, ƴeewa camorɗo ma, ɗakkoɗa sara makko, o holluma haa jiita laawol. Aɗa yiyamo holluma, noddu en e 00221 77 906 14 81, mbaɗa yaaya, mbaɗa li, njiya wasabo nga caggirɗa, a saggaayi noon alhamdulillahi rabbil alamina. O ko musidɗo mon gi'e mon almuda mon nder e boowal Yaya Ly, Kawla, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin, on jaaraama, wassalaamu.